bindol bodewol bindagol sabune ko do ñoƴƴata sa ñoƴƴi e gayni hankanke a naati ko joli fo keɓa jeeɓa no belɗoɗa jeeɓa no belɗoɗa tawa alda hay caɗele goote. Alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Bela TV, on calminama, on jettama, on beltanama no fewi to batte suivrugol amen e kala saaha, to batte kadi badgol abonné e sen he, hande to batte badgol partagé e sen he. Tagal yettude Allah ko julde e nelaɗo makko Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, gonɗo sirlu godal, o woni ruhu godal, o woni fittandu godal, godal en woodi e dow godal ina wodnimo hono on gonɗo goɗɗo duumotoɗo hañine duumari ko adine godale ina gooda. Taɓɗo konngol won, o wingol won, ngol woni ko ngol woni ko, on woni woodi ko wonna hen woni, ko waɗa woni ko ɗum woni ko, eto ɗum woni to ene ɗum woni anda ko waɗi ɗum ko wonde ko ɗum woni ko, eto ɗum woni ene ɗum woni e ko ɗum wonde ko ɗum woni ko. Ndeke ko waɗa woni ko wonde ɗum ko woni, ustatamo wonde ko woni, natti ɗum wonde ko woni, ɓeytamo wonde ko woni, kanko woni ko adinde ko woni ina wona, kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. En juli Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, en garti ɗo e aya men Bela TV MZ ngam huccodirde bandiraɓe ɓe e yewtidde e maɓɓe ono ɗeɗo dilleje ko femti e Binnditaagol ɗemɗe gendiji. Naam, mbiyeten ɗum ko Binnditaagol ɗemɗe gendiji, kono wona ɗemɗe ɗe ɓole binditte ko ngam andude ɓesmu leydi ndi, ngam andude jawdi leydi ndi, mbiyen taarindi leydi ndi e kuuɓal holno foti. Waɗi dille kewɗe surtout e koreji am ɗi ɓiɓɓe fulɓe dilli ngam wiide koko pecca e pecce 4 ha e pecce 5. Bojji mbaɗi hen ha waɗi yaaɓe toon ko ardiɓe ONS woni ardiɓe recensement o joɗodima e mawɓe ɓe ngam ittude ɗum noon ittama. Kono noon deɗo hare enen fulɓe wona hande poɗɗen ummanade ɗum, wona en gummanimo ɗum hande tan, kadi poɗɗen woppirde ɗum noon, won ko poɗɗen haɓade kadi ha heewi ko ganduɗa ina yeeso men, ko poɗɗen ɓeydude askilerde pour haɓede inan yeeso men ha heewi, taw wona wiide en peccama. Alhamdulillah ɓayde en jaɓanama wonde pullo ko leñol, pular ko ɗemgal, en calananoka ɗum ni. Kono noon e yidde artirde hakkillaji bandiraɓe nde wonno ɗo ƴiƴam jingata, surtout ƴiƴam cukagu ina wuuli. Aɗa heɗo hen haalaji mettuɗi e nder réseaux sociaux he, haalaji musɗi, kono bandiraɓe teyen jaadene hakkilantagal, surtout noon ɓe ganda ko yahete e dow mum ko, ganda ko wona e dow mum ko nani haala tan gabbima hen. Ina moƴƴi kala ko mbaɗeten taweɗen jogani ɗum humpito timmugo femde e ko saabi e ɗum waɗe, walla holko saabi e ɗum waɗire ni, holko saabi e ɗum wattire ni, beela sen mbini walla en mbaɗi ni ɗum wonta ko ɓeydare men walla ko ustare meɗen. Eɗen poti nebbisade hen. Leñol ngol ina jogui mawɓe, kono noon e ngol ɗo leñol ina heewi mawɓe, ngol jogui mawɓe naam, andaɓe, teskaɓe e golle mumen, teskaɓe e katantagal mumen, kono noon goto foof ko mawɗo hoore muɗum. Leñol ngol heewi pelle, jaaɗo e fedde ha ronki yitade hoore mum foof yalta e nden fedde, soso fedde, wona mawɗo fedde. Ɗum saabi en keewi mawɓe, kono mawɓe ɓe ina ganda, mawɓe ɓe ina teska. So tawi ko wayni waɗi, woto goto foof udit média mum banggue, ina haala ko weli ɗum, ina haala no weldi ɗum, taw alana ɗum humpito. Ɗum ɗon koko sarata leñol ngol, koko sarata rendo ngo, surtout ma hande nde wonno ɗemgal wona daaba kono ina ora to woɗɗi. Bandiraɓe hunde foof ko ma waɗa gaddiɗo,
enen en majjani ardiɓe en e leñol ngol en majjani anduɓe men to bange leñol ngol ina moƴƴi kala ko kewi ko nawori leñol ngol nde en keɗoɗen ɓe kala no ɓe mbi gabboɗen hen kono goto fof ko gendiyanke goto fof ko jaydiyanke goto fof ko haaliyanke goto fof ko habriyanke goto fof ko harbiyanke goto fof ko dawriyanke wona noon nawrat leñol yeeso ina moƴƴi nebbisoɗen keɗoɗen ardiɓe men ɓe koɓe kalata mbawen abbade hen eɗen gandi ɓe ko alda e limtude il faut dokken ɓe teddugal kormoɗen ɓe ko wona teskade caɗele tan walla dañde kañum caɗele hoore mum watta ɗum caɗele leñol dañde caɗele hoore mum watta ɗum caɗele leñol daro ina haalani watta ɗum e leñol taw ko kañum hoore caɗele muɗum watta ɗum caɗele leñol son paami no haaldoto ni eɗen keewi wadde moɓodiral seppoji taw jarano yettoyade toon eɗen keewi wadde moɓodiral ceppen e ko jaranano seppude mi arta mi haalino ɗo ko femti gila e terrain express ha e air sénégal fof eɗen lugoyo pular haala hen wona ɗum ɗon woni ko ɓamtata ko wawi haalide hen fof yaade e jaam yettoyade e jaam ala fof to mbatta hen ala fof to jelata hen mbaɗa hen heure nogas e nayyi wona e avion he wona e train ala fof to mbatta hen heure nogas e nayyi mbiɗa fellita e liggoroɓe tan ɓe mbatta hen heure nogas e nayyi wadde bandiraɓe ko poɗɗen haɓede ko ne heewi ko poɗɗen habde ko ene heewi donc ko kalirɗen ɗum ɗo kadi ko yidde wallodirde e bandiraɓe wosodirde e mabɓe miijoji nde wonno woto fof message mum ina yiye goto fof ɓattaji mum ina yiye ko jiɗɗen yetto ko to jiɗɗen yetto to koma goto fof waɗa to jaggi taw kadi koko nafata leñol ngol koko ɓamtata leñol ngol koko yaadi e leñol ngol won fulɓe taw ko wawi mbawi tan ko haalde pular janngani pular ganda hay ano windorto ganda hay bohu no windorto ganda hay pular to beele pular ne waɗi alkuli beele pular ne waɗi alkuli won wiyoɓe min ha han beele pular ne waɗi alkuli ya woɗi yaade tawi ɗon ha janggo te ko ɓen fof ɓuuri wawde darade ne kaala ene boytano ko ganduɗa galna ɗum dalili donc ko yidde men wiide neɗɗo so tawi aɗa haɓo ko joguiɗa ko haɓano haɓan ko joguiɗa joganiɗa dalilu so tawi aɗa woytoro ko joganiɗa dalilu ko wona ƴettude télé mbiten ndax réseau sociaux oɗo hande omo anni ko heewi sa haali noon ine metti haalde ne satti no feewi sa haali ka lawol ummoɗon a jeeha e leñol ngol a wallani ala wona noon en ballodirat tan haala men wona wotere toŋoɓe tiba kamɓe ƴettitta so waɗi ƴettiɓe waɗi ɓe ƴettani tan yaaɗa ɓe giwroto ɓe giwra ga so tawi en puɗɗima rentude seeɗa watta cargu ngu noon ko donkuɗo yitude hoore mum e ngal ɗon yitade hoore mum e ngal ɗon dental fof fewje dental gongal no mbiruɗen ni ardogal ɗum waɗi hebbini ardiɓe ɓe kono ardiɓe ɓe kam ene ganda yo Allah ɓoynan en ɓe ɗo ala noon mabbiɗe ɓe kono kala jaaɗo heddo yimɓe ne ngulla caggal e kanko de ɗo hettino leñol ngol ɗo naggam e naggam taw noon leñol ngol ne ronkuno ittandema gueɗal makko ha timma yo wuuri nde leñol makko ne ronkuno ittandema gueɗal makko ha timma sanga nde o hattani nde o wawi nde o dayi nde kono so yeehi tan hikka ko fof suivre noon walla fof yidnomo walla fof waɗanno ko yiɗi ko walla fof haalatno walla fof jaɓanno ko haalata ko noon bandiraɓe wona ñaad wona laware wona haydara ko yidde wallodirede tan mette ɗe ko mette men enen fof caɗele ɗe ko caɗele men enen fof dennangal ɓiɗɗo pulle biyo mbimi e mimami gaccor noon koko ɓooyi nde wonno
kala ko jaɓi feccade kala ko jaɓi feccede tan kala ko jaɓi feccade tan feccere feccaɓe ɓe keewi enen no jofniɗen ko feccere nde donc ɗum ɗon so ɓenni enen ñaagui bandiraɓe moni kala biyowo mbimi yo eto jokkodirde e yimɓeɓe eto natnodirde e yimɓeɓe eto nafodirde e yimɓeɓe wasa fewjude won e gacce ganduɗa ko ene adda gacce e nder leñol ngol wasa fewjude ko ene adda añamago ene adda leñamago e nder leñol ngol mbasen ɗum fewjude e nder leñol ngol wona kaari ardinama dara hinde nde woni nde mbiya kaari handani hen min ko min tan kono mbimi ni tan koko mbimi ko tan ɗum nawrta leñol yeeso miijoji koko gossodirte addan miijo ma mi adda miijam keɗoɗen miijo goɗɗo garowo gaddowo miijo kono ko miijimi ko so wonani tan mi waɗani fanni ɗon ko miijotomi ko ina wona ɗo dentuɗen ɗo eɗen jaata tawi tan mi miijimi miijoji sappo en mbaɗiɗi ɗi nafi en miijima goto en calima minni kadi mi serido mi fewja dental gongal bangam mi fewja diɗɗal gongal bangam ko alga tan wosnodirde bandiraɓe miijoji yidde wiide ko nande e seppo enen en jiya ɗum ko gonga fodde fadetake anda fodde heftere fodde tettere kono noon ɗum ɗo en gandiraka ɗum ko nandi e wadde seppoji en e ko nandi hen binditagol ngol ko noon si jarani ko jarten ko andinde yimɓeɓe ɓen gara windirade sifsidiri men eyyi ko heddi ko yo wondu e nunɗal wonda e laaɓal saabu ko waɗete ko en koyemen ma naf ɗum ma naf en ma en gandu holto tolnuɗen janggo e jaam ma en cohloy andude ɗum kadi ƴeewen holto cakitiɗen holno cakitiɗen fodde enen e nder leydi ndi e dendagal ko takki ɗum no wona leydi min ni tan ko leyɗele aduna o foof sa yiiɗi mbiya kono noon hande wonno ko ɗo dukongo woni ene fuɗɗe binditagol ngol sappo e nayyi nduɗo lewru gonɗen ndu hono duujal ene gaso e sappo e 5 lewru dartoɗo ndu ɗum noon yo Allah wallu yo Allah newnu ko cowuji ɗi tan e lukal ɗi garɗen min ene kadi yidde addude tan ko woni ko walare meɗen ko ni noon wayi kalduɗen tan ko ha nafta ko ha walla ko ha naftore ɗum noon bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Bela TV foof min jettama on jarnama min mbusani min costani hay nokku min goniri ɗo tan ko yidde addande on ko nafata on taw kadi ne nafta leñol taw kadi ne yaadi e diine ene yaadi e sunna annabi o sallllahu alayhi wa sallam ko ɗum woni fandare Bela TV MZ on jettama on jarnama ko musidɗo moɗon Ousmane Oumar Touré Medina Gounass arno yettinen ɗon ngol ɗo konngol e nder Bela TV MZ. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sukabe monte ngaringen goto enen fo yo awdeke sukabe monte ngaringen goto enen fo yo awdeke ne adde gurdame jellal bandi soleki suki wadi bubri nafore men yo ngawen ledde sukabe mawɓe ngare jen goto men fo yo awdeke
leydi